bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon hande ko ñalawma alhamis hawri ko nogas e 5 lewru avril tan ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar ma en guido toon to États-Unis ƴeewen université ji seppoji gonɗi toon ɗi holto yarata men international ɗum noon ko toon to Israël toon to Burkina Faso e toon to Mauritanie ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara date uji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon no mbiɗen ni habar ɓurɗo mawnude hannde ko toon to Washington en wayni koye ñalawma he hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe cour suprême ɗum noon jeenaɓe mbawino kadi arde hannde e fottude en avocat ancien président Donald Trump e avocat kadi laamu ɓe keeɗima ɓuura uruji tati holko woni sababu avocat ji kanko ancien président Donald Trump e ɓe cikki Donald Trump ne foti jogade immunité ko ɓuuri famede hannde tan wayno kamɓe fof koɓe fecciɓe est ce que ɓe poti waɗande kanko Donald Trump immunité walla ɓe ndeɗo ñawore ɓe ruttini ɗum ko tribunal uji tokosi ɗum noon kadi ko tardinde ñawore kanko Donald Trump ko takka ko ɗum woni donc ko ɗamina tan hawnaki so tawi ɓe nandidirani ƴeftude décision ko fati Donald Trump jogui immunité walla ɓe jogaki eɓe jogori ko ruttini ɗum koye tribunal tokos pour wawa déterminde holko woni Donald Trump ko fawa ko wawi wonde fof ɗum ɗo firti wonde ko ñawore nde so ɗum ɗon ɓe mbaɗi noon Donald Trump jogorani ñaweede law woteji ɓenni ɗum noon firti wonde ko so gañima woteji garoji ɗi kadi wonti président kanko hoore makko wawi ñagade ministre de la justice yo ɗum ɗo fof yo momte ɗum noon ko ɗum woni ko ñalli toon ko jira ɗum sibabu no ñawore woni toon to New York nde ene wayno ko kanko hoore makko o wawa yaltude toon New York il faut ko kala ñande ñawore nde waɗete kanko hoore makko o tawe ɗum noon hannde ɗum woni ñalawma tataɓo on kanko biyeteɗo David Pecker on noon kadi ko neɗɗo ko sehil makko kadi ko neɗɗo bindowo e journal biyeteɗo Enquirer ɓuuri hewde ko haali ko gueɗe ɗe ganduɗa en ɓeɗo sukaɓe rewɓe takkudemo kanko Donald Trump kanko oɗo seede o wonde ko ɓuuri hewde hen kanko hoore makko ene wayno ko somo sodanno ɓeɗon ko kalata ko o waddanno nguɗon coggu koye avocat liggotonoɗo e Donald Trump biyeteɗo Cohen ko on yoɓannomo kalisi ko wawi wonde fof kanko David Pecker ene wayno o sakkiti haaldude koye avocat mo Donald Trump omo ɗamina kadi janggo mo warta on ñaawo gonɗo toon to tribunal o wawani o haalani haydara hannde ko fati en holko décision makko ko fati est ce que Donald Trump foti fawede kalisi babude ɗoftaki won kuule wonde biɗe wonde ko kanko ɗe wonno pour wiide wonde hoto Donald Trump haaluji ko fati e ñawore nde hoto tooñ seedeji walla hoto tooñ kala liggotoɓe tribunal ɗum noon wayno ko maɓe garta janggo woni ñalawma cakkito wonani tribunal o hawnaki kanko David Pecker ma war kadi no o continue jabade question ngaji hono avocat Donald Trump hande habaruji men to États-Unis ene wayno ko université ji gonɗi walla ɗi étudiant ji men goni seppoji nene ɓeydoto mawnude ko limta hande ko fati université ji ceppoji ko jiida tan e université Columbia gonɗo to New York ko jiida université gonɗo to Texas to Austin ko jiida e université gonɗo to UCLA e Berkeley donc jiida ɗum ɗo ene wayno université gonɗo toon to Florida kañum hoorumi yante seppoji université gonɗo toon to Pennsylvania e yanti hen ñalawma kadi ɓe mbi wonde toon to Massachusetts ɗum noon ko université ji mawɗi université ɓurɗo hewde technologie kañum hoorumi yante seppoji donc seppoji ɗi alata ngala e oɗo mi kalten kadi ne wayno ko won université ji gonɗi Europe puɗɗima yantude hen surtout ko wayno université Sorbonne gonɗo to Paris ko jiida ɗum ɗon ne wayno ko tugnade kadi habaruji gomiri toon CNN hono kamɓe université Columbia ɓe mbawi nanodirde e ɗiɓe université o surtout hen ittude won tillisaji gonno toon ittude ɗumen kono ne wayno ɓe jaɓanama kam yooɓe continue seppoji mabɓe ko jiida ɗum ɗon kadi e nder haaluji jaltude toon to Columbia won étudiant ji taw ko juif en wonɓe seppoji he kañumen koyemen jalti wonde pour semtinde wonde habaruji jaltoji oɗo saha joni wiide wonde ko kamɓe seppoɓe ɓe gon koye seppude pour hollude wonde ɓe jiiɗa kala ko wiyete leñol juif en walla diine juif en ɗum noon ne wayno ɓeɗon seppoɓe kañumen koyemen ko yimɓe wonduɓe mabɓe kono mbi wonde ko jiyani ɗeɗon caɗele ɗum noon fof ko yidde kadi kañum koyemen won jaydiyankoɓe yiɗɓe bonnude yiɗɓe nawdude hen gueɗe kene wawa sernudeɓe kamɓe étudiant ji et surtout kadi ɓe mbi hen wono
kamɓe kadi ɓeɗon juif aji étudiant ji ɓe mbawi on étudiant ji gonɗi hen takku étudiant ji mbaɗoji doctorat ji men mbi wonde ko kañumen koye men keɗima discours hono kanko Benjamin Netanyahu omo haala hen o wi wonde ko étudiant ji sappoɓe ko yimɓe añɓe juif en kadi ko yimɓe añɓe diine juif o ɗum ɗo fof wona gonga par ce que kamɓe étudiant ji sappoɓe ɗi juif en nana e mabɓe e kadi juif en maɓe en dendi e mabɓe peeje ɗeɓe goni dow mum nde ko ɓuuri hewde université ji oɗo saaha joni surtout ko wayno UCL ɓe mbawi kadi annilde graduation moɓe joguino ɗum noon ko cérémonie ji ponnoɗi wadde toon to Columbia ɗi hawnaki e goni ko ƴewtade est ce que ne jogori wadde ɗum fonno wadde ko ñande sappo lewru mai kono noon sibabude sappoji ɗi mbawi hewde dow ni ɗum waɗi caɗele seeɗa toon to Texas étudiant ji nangganoɓe ene wayno oɗo saaha joni hono kanko procureur général mo Texas o wi wonde ɓeeɗo il faut ko goppe par ce que no ɓe nanguirani henna ko hunde nde ɗoftaki walla kuuli ko foti nanggudeɓe ha koɓe mbawi chargeur donc banggueji ɗiɗi to Georgia ene wayno toon kadi université ji goni ko seppuji yimɓe kadi nanggama toon ene wayno kanko kadi wonni sarɗiyankoɓe mbi wonde ko ɓeɗon no nanguirani kadi ko hunde nde ganduɗa ko ɗoftaki lawol kono noon kanko procureur gonɗo toon mo Georgia o haali wi wonde ko ala fof joguiɗo droit uddude école aji toon to Georgia eyyi kono donc ne wayno poɗodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe sarɗiyankoɓe kamɓe étudiant ji e kamɓe kadi ardiɓe toon surtout henna procureur uji walla policier ji ko fate habaruji men international toon to Israël e tognade kadi ko BBC holli hono seppoji nene mbaɗi toon guila hanki walla heccanki ɗum noon seppoji ɗi noon addi ɗumen ko d' abord Hamas neldude oɗo vidéo oɗo suka nanggaɗo toon guila ñande 7 octobre koɓe nangguno e kadi biyanoɗo maayi e hollude wonde oɗon wuuri hande e ɗum noon e addude vidéo ene laawi wonde jinnaɓe oɗo suka e laawi kadi yimɓe hewɓe ɗo ganduɗa oɗo saaha joni mbaɗi toon seppoji mbaɗɗi fitinaji no fewi ɗum noon ko toon to Tel Aviv toon kadi e Jérusalem toon kadi e guure kewɗe Israël gonɗe toon Israël e yimɓe sappoɓeɓe ko ɓuuri hen hewde oɗo saaha joni ko ƴettade yimɓe wonɓe laamu ɓe ƴettade kadi surtout kanko Benjamin Netanyahu e wiide wonde ko kanko Benjamin Netanyahu ɓe ɓuuri yidde wadde ko guerre contre Hamas wona artirde yimɓe mabɓe donc ene wayno ko caɗele mawɓe ɗe wonande ɓe kanko laamu makko Benjamin Netanyahu won hen yimɓe kadi oɗo saaha joni namdoro ko woteji mbaɗa ko yaaci toon to Israël beele laamu makko kanko Benjamin Netanyahu ene sammine toon to Mauritanie e tugnade kadi habaruji gumiri toon to agence France Presse hono kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani o windi lettere goto e nder lettere ko haali hen tan o wi wonde ko alay saago o wawa haaldude yimɓe compatriote ji makko Mauritanaɓe e nder oɗo lettere pour wawde teddinir ɗum décision makko kanko hoore makko omo yiiɗi warde kadi ñagade kadi suɓede pour lamtade leydi Mauritanie e ɗum noon ko ɗum o winde lettere o kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani noon jarawo hande duuɓi 67 ene wayno ko kanko laami leydi ndi guila hitan ujunnaji 219 e ɗum noon kadi ne wayno ko oɗo saaha joni tugnadi kadi ha hande agence France Presse kanko hoore makko laamu makko ne addi dajere toon to région Sahel eyyi ko ɗum waɗi ene wayno ko tugnade kadi habaruji gummi toon ene wayno ko ha hande tugnade agence France Presse e nder woteji bannoɗe e hitande ɓennude hono parti makko biyeteɗo INSAF wawi hebde ken wona temedere e jonɗe 7 ɗum noon koye e dow temedere 90 jonde ko toon to assemblée mabɓe national e ɗum noon kadi ne wayno ko rewi hen ko parti biyeteɗo Wassoul kañum hoorum dañi jonde 11 oɗo saaha joni ne wayno hono kanko Biram Dawla beeti ko fati ittude kalfandi alal ɓenɗo kanko hoore makko wi wonde ko candidat caɗele makko ko parti mo ardi o en ko wona parti reconnaissable ɗum noon e wayno kanko hoore makko e nder konngol ngol haali wi wonde ko oɗo saaha joni omo jogui sikkitare no fewi wonde woteji ma jaaru no foti yarude e ɗum noon to élection ngaji paaɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko gardiɗo seni kañum hoore wi wonde ko koɓe continueɓe faade woteji eɓe gandi wonde woteji ɗi henna ma jaaru no moƴƴiri kono eɓe gandi ko wasara wadde hen heure aji kono noon hay sinno caɗele mbaɗi hen jogorani hewde ɗum noon ko ardiɓe commission ko fate seni ko wawi wonde fof e nder kuulal jaltugal toon to Mauritanie ene wayno ko campagne ko fate campagne électorale toon to Mauritanie fuddoto ko ñande 14 lewru juin ɗum noon ko amin wi e gasata ko ñande 27 lewru juin ɗum noon kadi ko amin wi tugnade ɗum mbiri ni woteji ɗi mbaɗata ko ñande 29 lewru juin ɗum pour premier tour so tawi deuxiéme tour ne waɗo e ñande 14 lewru juillet toon to Burkina Faso e rapport jaltuɗo hande oɗo ñalawma alhamis 25 lewru rapport taw windi ɗum ko
organisation de droit de l'homme ɓe mbi wonde ko toon to Burkina Faso laamu militaire ngongu toon ngu waɗi ken wona temedde ɗiɗi e capanɗe nogas e tato neɗɗo taw ko civil en on to Burkina Faso taw ko armé waɗi ɗumen e mbi ɓeɗon yimɓe kadi mbara ko toon ko to guuro ɓeɗon temedde ɗiɗi ɓe mbi kadi ɓeɗon temedde ɗiɗi e nogas tato neɗɗo ene waɗi hen sukaɓe ene waɗi hen kadi taw ko cukalon tokoson ko bebiji en mbara hen ɗum ɗo fof noon ene wayno ko kamɓe rapport o ɓe jiiɗi ene wayno ɓe kat ene wayno no ɓe mbiri ni ene wayno ɓeɗo yimɓe fof mbara ko ñande 25 février toon to banggue rew leydi ndi toon to surtout en guure biyeteɗo Nondine Soro ɓe mbi en ɓe mbi wonde ken wona 46 ɓe mbi ɓe tawi hen kono wona 46 ɓandu taw ko cukalon tokoson ɗum ɗo fof en wayno ko waraɓe koye waraɓe he jeeya ɗum ɗo fof hanti ko tugnade rapport o no haaliri ni ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo fof ari ko toon to guure biyeteɗo Nondene Soro ɗum ɗon ene wayno ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe cakkitiɗe kamɓe gouvernement militaire gonɗo toon to Burkina Faso koɓe mbaɗata surtout en notade walla wattade walla haɓtade yimɓe wadde boniyankoɓe wonɓe toon to leydi ndi e tugnade rapport o no haaliri ni mbi wonde ko Burkina Faso ene wayno ko kamɓe kene ɓuuri feccere leydi ndi kamɓe laamu gongu toon militaire ɓe ngala contrôle muɗum ɗum noon ne wayno ko ɓuuri hewde toon ko yimɓe haɓeteɓe surtout en wadde boniyankoɓe donc banggueji ɗi fof wadde boniyankoɓe kamɓe laamu ngo fof eɓe mbaɗa civil en wonɓe hakkude ko ɗum waɗi kene ɓuura million ngaji ɗiɗo neɗɗo yalti leydi ndi sibabude ɗiɗon haareji ɗum noon ne wayno ko kamɓe organisation toppitide ko fati haqqinema innamade ñaagui wonde ko yo enquête waɗe ko fati e bargol ɓeɗo yimɓe taw civil en toon to Burkina Faso bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosar ko ɗi kabaruji min jogo noon hannde oɗo ñalawma alhamis 25 lewru avril jan ujunnaje ɗiɗi 24 yen mbaalo jaam ha janggo son Allah jaaɓi.